assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salminde e juurade e yafnade wiide alhamdulillahi bil alamina garen ɗo ene tongen tongol ko janggano ko e nder fatiha jangganoɗo o nde wonno windanoma to alluwal to kono ɗum laaɓano toon heɓe goytima ɗum toon ay ɗo ay banani ɗum ɗo woni siñi nani mimrak nani allif nani ay laam o nani ay ha saɗiri nani ay ara nani ha tongu nani nunrak nani yanara nani ay ɗeɗo sappo kanƴe balluma mbawɗa windude bismillahirrahmanirrahimi ɗe sappo mbawɗa windirde bismillahirrahmanirrahimu janngunɗa o famiɗo nde mbeɗen ni gusten bindi seeɗa ɓe mbawɗo winde moƴƴi eyi ɗo moƴƴi ayi ɓeyɗaɗo seeɗa ɗo eyi ɗo kadi ɓeydo seeɗa ɗo ɓeyda seeɗa e moƴƴidiɗa ni ay ɗeɗo karfeje koɗe sappo ngoni ɗo ba jorɗo adi rewi hen sinara rewi hen mimarak rewi hen allif rewi hen lamara rewi hen ha saqiru rewi hen ara rewi hen ha tongu rewi hen nunara rewi hen yanara ayde ɗeɗo sappo garata mbaɗa daniyenne mbaɗa daniyenne ay ɗo mbiya ay banani gadda siñi ay ɗakka hen gadda mimarak ɗakka hen dirtina gadda allif ay lam mbaɗa lam e lam goɗɗo gadda ha saɗiro moni ay dirtina gadda allif gadda lam ay gadda ara o ay gadda ha tongu o ay gaddoya mimo ay mimo gadda mimo ni wonno ɗo ala alif jowiɗo allif o ari tan ay wadde gadda nunrak gadda allif e lam e ara e ha tongu e jubriya woni e yanima jubriya ay mimar aray gasi hay ɗo joni a waɗi feere kay fay sappo ɗe
a windi hen bismillahi rrahmani rrahim. ayde joni teskede oɗo ba woni ba o ɗo woni siñiije mimarak allif o nani laam laam o nani ɗo ay laam laam ɗoyta ha saqiru o nani allif laam arti ara o fuɗɗi arde ha tongu rewi hen mim o arti allif taƴƴo woni allif joyiɗo arti nun rak fuɗɗi arde allif laam ara ha tongu arti jubriya fuɗɗi arde mim rak arti gasi ɗeɗo noon ndendinɗa rokkuma wawde windude ko jiɗɗa windude ko ay nani ay yosa joni noni yasana ɓeydo ay ay ɓurti ay usa seɗay moƴƴiɗo gasi ay a bismillahi rrahmani rrahima a windi ɗum joni noon mbaɗa dani henne ɗo jippina ɗum ay ha yooɗa ganda ko jangata ko karfaje ɗe ndendinta mbawa jangude ko jangata ko ɗon ɗo karfaje ɗe a wawaɗe ko bindata ko yahata ɗum wallanma wawde jangude jangde nde wadde hoto heño hoto hep hoto haaɓ yaaton jam jamma limore nde kayde wallanma wawde yettinde faadare ma kaɗen ɗo yetton kuɗi mon e karneji mon kadi mbañito ɗon jangon ɗum ɗigga so ɗiggi tan nafoore wonde hen nde ko onon jewona minen yo Allah hokku en nande e famde e gollirde ko wiya ko ono wiɗani ay ma jiide yon tablo nan ɗon ha ɓuura ha weela yebde walla weela kadi wanjitade ba woni ɗo mbaɗani ɗo woni ba momta ɗum ɗo aɗa eyi tawoɗo ɗo woni ba siñiije mimarak allif ɗo ko laamu ɗiɗi gon ɗo wiya laam laam ha saqiru allif laam artiɗo ara ɓeydi ha tongu ɓeydi mimo artiɗo ɗo fonno wonde ko allif jowiɗo kono allif jowiɗo wawa windade kala wiye he waɗa allif taƴƴe tan ganda ko gotum nunarak allif laam ara ha tongu arti jubriya ɓeydima mimarak arti ni foti ɗum ɗo tan sa wawi ɗum tan andu jangde ma yawat wadde mbaɗen ni kefta alluwal ngal mbawa ɗum wanjitade jangga ɗum ɗigga ka fay sappo ba jorɗo sinara mimarak allif laamara ha saqiru ara ha tongu nunarak yanara koɗe sappo kañƴe dokkuma windude bismillahi rrahmani rrahim kañƴi kadi dokkanma windu goɗɗum ko musidɗo moɗon giɗo moɗon saabu Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillahi bi alamina on jarama yo Allah wallu yeren eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene way kadi en garti e windande men hande
on jii ɗeɗo alkule janguno ɗon no wayno ko del tan ɓeydi hen to ayna baali ɗo ko woni ɗo fof janganomo koye yaahe kanoɗa ko del o ɓeydi hen no wayno sa waɗi ndani henne so waɗi ndani henne ɗum ɗo wonno ba siñiije mimarak alif laam ha saqiru ara ha tongu piccuɗo nunarak yanara ɗo kannoɗa ko ɗeɗo karfeje sappo bindirnoɗa bismillahirrahmanirrahimi hande del ɓeydi hen e ayna baaliɗo piccuɗo o oɗo del rokkatma sa wiɗi winde alhamdu o yalta hen oɗo aynu sa windi rabbil alamina oɗon a omoni joni mbaɗen joni dani noon jokken bindol ngol so mbaɗi dani hen ɓe gari ɗo ayi clavier o yaltine clavier o jippinemo ha walla seeɗa ha bindol wayyade ay alif nani ay laamo o nani ko ha tongu o woni hakkude o wiya ha cewɗo o jaccere ko ha tongu o woni e hakkude mbiyamo ha cewɗo ay mim ari ay deelo o noon o moni ay alhamdu ay deelo o naati ɗon dettina seeɗa ay laam e laam goɗɗo e ha saqiru ay lillahi ari alhamdu lillahi dettina gadda ara o gadda bajorɗo o ay gadda alif e laam ayn dariɗo ara ɗon alif joyiɗo wawonde ɗo gadda alif gadda laam gadda jubriya o gadda nunrat ay rabbil alamina ayde rabbil alamina ay ɗo joni a windi ɗum e karfeje ɗe jangunɗa ɗe ay joni a windi rabbil alamina joni ko arrahmanirrahimi oɗo asar less toon gasi oɗo arrahmanirrahimi rewe rabbil alamina gara mbattani gusta bindol ngol seeɗa ay ɗo moƴƴi ay rabbil alamina a joni bismillahirrahmanirrahimi nana dow alhamdulillahi rabbil alamina karfeje sappo e ɗiɗi windira woni ɗeɗo karfeje sappo e ɗiɗi ndendinɗa mbawɗa ɗum windude joni noon sen gari mbaɗen ni alluwa ngal lawol gotol beele ɗum wawa ay ni garen gusten ɗo ay ustimona ustima ayde ustima joni noon sen gari garen ɗo mbawen windude arrahmanirrahimi goɗɗo o alif laam ara ha tongu mim alif joyiɗo wawindade ay taƴƴo nunara koni arrahmani ari gadda arrahimi o alif laam ara ha tongu gadda jubriya gadda mimarak arrahimi ari joni noon sen gari mbaɗen dani henne ara ha ɗo ƴetten oɗo gaddem ha ɗo gasi
joni noon tawde en gayni ko mbatten ko gitten ɗum ɗo henne alluwal ngal wawa yiyade no moƴƴi. Garen ɗo ɗiɗo bindi garen ɓeyden ɗi ayde a faami joni so paami gayni noon garen mbaɗen ni ɗo mbaɗen ni nata nder mbaɗen ni ɗo gasi joni mbaɗen dani joni mbaɗani wona ɓeydima joni garen ƴetten ɗo mbaɗen ni ƴetten ga ha yetto ɗo ƴetten oɗo ngabba dow ga jalten ɗo gasi joni kan faje ɗe laaɓi cer joni selam kadi noon ɗum ɗo uste seeɗa gusta ɗo joni sa welama ƴetta ɗo ko woni ɗo ko mbaɗani mbaɗani yooɗa joni ƴetta ɗo mbaɗani ha ɗo ɓeyda bindol ha ɗo ɓeyda bindol ngol kasi dara ɗo ari ardi karfaje dowɗe kanƴe mbaɗani ɗe dowɗe mbaɗaɗe ni ngara ƴetta ɗiɗo mbaadi wona hen ɓoftina hoorema gasi ɗo joni karfeje 12 gon dow ɗe kanƴe bindirɗa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ayde ɗum ɗo tan woni ko jiiɗa aɗa binde e deftere nde ɗeɗo tan mbawata ɓallo haqqille ma o mbasa woɗɗinde haqqille o jiiɓoɗa ƴette kuɗi mon e carneji mon mbañiɗo janggoni ɗigga a saggoyi hen noddu en 00221 117 906 14 81 caggureɗa a saggani ɗum jiɗmi walla an keso jiɗɗo nadde o gara kalda sarɗeji ɗi belma naata yiɗa gacca ndeeƴa ni foti ƴette kuɗi e carneji mbañiɗo janggoni ɗigga on jarama salam. eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe on calminama kadi on juurama en beltanama en garti kadi e windande meɗen ndeɗo ko ɗeɗo karfeje janggunoɗen 12 harfere mbino on janggui ɗeɗo karfeje 12 woni ba o siñiƴe mimarak alif lam ha saqiru ara ha tongu peccuɗo nani nunarak yanara del ayna baaliɗo ɗeɗo karfeje 12 kemnoɗa mbawɗa windude hen bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. hande noon en garata kadi momten ɗum ɗo hen tawde jangganoma andama no foti tawde jangganoma andama mbaɗini nani ɗo henne ɗum ɗo mbatten ni guitten ɗum ɗo momtete
on paamide ɗum ɗo itteten sen gayni mbawen dañde goɗɗum. ay yalti joni noon tawde a andino ɗeɗo karfeje mbaɗani ɗo gustaɗo seeɗa, oɗo gustama seeɗa, oɗo gustama seeɗa, ngara ɓeydaga har feere. har feere keef mbaɗen dani yene clavier o ademmo har feere keef nani, har feere wow, har feere wow ay ɗiɗi ɓeydi hen joni hande, sappo e ɗiɗi kemnoɗa, ɗiɗi ɓeydima hen keefe wow, ko ɗon mbawɗa dañde wawde windude ɗum ɗo henne. ay a jangguino bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim, hande jangata ko maliki yawmiddin windirte, mbaɗa mim, mbaɗa lam, mbaɗa keef, woni maliki. jibriya nani ay ɗo maliki ɗo ko ɗon keefo yaltiri, jibriya nan ɗon ay ɗo woni wow taƴƴo, ay wowo ari, mimarak ari, allif nani, ay laam nani, ay deel arti, ay jibriya nani, nunarak nani, ɗum maliki yawmiddin. joni noon ɗo henne har feere wootere ta jubirta oɗo gusten ɗo beele nde wawi nade ɗon, gusten ɗo nde wawi nade ɗo e naata ga. no sima mbaɗen ni gusten alluwa ngal naati je mbaɗen ni ɗo henne ɓeyde ɗo yaara yes seeɗa, ɗo yaara yes seeɗa, ɗo seeɗa, ay gasi. joni oɗo keef e oɗo wow ɓeydi bindiɗa maliki yawmiddin, mbaɗɗani jippinɗa mbaɗani clavier usto seeɗa, garɗa binduɗa allif, ay jubriya, allif taƴƴo, ay keef artiɗo, ay keef nani, ɗum woni iyaka, ay jubruna nani, ay dalilu arti, ay jurba arti, ay del arti, ɗum woni na'abudu, ay wow arti, alif ari, jubriya ari, arti ay taƴƴo,
ɗum woni wa iyaka fof hay hunde ala ko ɓeydi hen hay tartaw jubornanani hay siñi arti siñiɗe ay ko ɗo juburta o naatiri munayi juburta oɗo ɗo o naatiri ayne dari ɗo ayne baɗi arti yeyi jubriya arti nuna arti ɗum woni iyaka na'budu wa iyaka nasta'in mbaɗani ɓayda bindol ay ɓurti ɗo moƴƴi garna oɗo ɓeyda bindol moƴƴi joni noon itta clavier jiya bindi joni mbaɗadani ɗeɗo karfeje koɗe 12 wonnoɗo 13 14 15 ɗeɗo tan gari naatti e nder maliki yawmiddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in a jangino bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim ɗeɗo nanno toon hande kadi ɗe pillo ɗe natta e nder maliki yawmiddin ɗe naata e nder iyaka na'budu ɗe naata wa iyaka nasta'in joni noon ko ɗo keefo o woni ɗo wow o woni ɗum tan ɓeydi hen ɗo ko o tan goto ɓeydi iyaka na'budu wa iyaka nasta'in o ta goto ɓeydi hen ko heddi ko fof nanga nanɗo wadde a faami oɗo bajorɗo e oɗo sinara e oɗo mimarak e oɗo alif e oɗo lamara e oɗo hasaqiru e oɗo ara e oɗo hatongu piccuɗo e oɗo nunarak e oɗo yanara e oɗo del e oɗo ayna baliɗo piccuɗo e oɗo keef e oɗo wow ta jor sappoji harfere yalti naati e nder fatiha ma a hollanoma bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim hande noon ko maliki yawmiddin binduɗa iyaka na'budu wa iyaka nasta'in nanguɗa hande wadde ñay fo tan karfaje ɗe gartata caño natta e nder bindi he saha noon harfere ɓeydo hen deke noon ko keef ɓeydi e wow e tajorɗo keefo naati e maliki he naati iyaka naati wa iyaka wow o naati maliki yaw wow taƴƴi non ɗon wa iyaka wow o gasi ta jorɗo naati e nasta'in he juburta gonɗo no so adima juburta hakkude bindol juburta alama woni ta jorɗo ni foti ɗo kadi ƴetton jangon ƴette kuɗi mon e carnet ji mon bañito ɗon jangon ɗigga on caggi hen nodde 00221 77 906 80 caggi sogere ma a saggani ɗum yiɗa walla an keso jiɗa nadde o gara kalanda sarɗeji haɗi belma naata a yiɗa gacca a welnaka yo Allah wallu yaren ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah ya yaali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam eyyi assalamu aleykum
wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande ko ɗo gaccirno ɗon on kollanoma karafeje 14 hono ba o e sinara o e mimarak e allif e lamara e hasaqiru e ara e hatongu e nunarak e yanara e del e ayna baaliɗo e keefo e wowo. ɗeɗo karfeje 14 kanƴe bindirno ɗen bismillahi rrahmani rrahim e alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin. ɓe mbiya maliki, ɓe mbiya maliki. ɗo kano ɗon ɗum ɗo tan woni ko jangano. joni noon sen mbaɗi nani yenne ɗo hande har feere wootere ɓeydi hen woni ta jorɗo nani gasi keɓa karfaji 15 har feere ndeɗo noon hande sen bindi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta ay ta o nan ɗon nasta on ta goto ɓeydi e windande hande nde. on ta goto ɓeydi hen ko heddi ko fof nana mofti e nder 14 jangono ɗi hakkude ba siñiƴe mimarak allif laamo e ha saqiru de ara ha tungu nunarak yanara del ayna baɗiɗe keef wow tajoro ɓeydi hen. joni sen bindi tan on saaha jiiya ko jangunoɗa ko hay hunde hen ustaki. ayi ngara mbaɗen ɗo mbaɗen ni ayi binden iyyaka na'budu ay allif nani ay jubriya o nani ɗum woni allif taƴƴo ko wonno ka janggani a jangi allif a jangi jubriya a jangi allif taƴƴo ay ɗum ɗo woni keef. ɗum woni iyyaka ay na'budu o ko juburna nani wadde a faami nunrak e juburna nani ko jahata. so adima ko juburna hakkunde bindol juburna sara bindol nunarak kañum tan nunarak. ɗo noon ko adiɗo wadde gadda ayna baaliɗo aynani a jangi ayna baaliɗo ɗum woni gadda jubru ba ay woni ba jorɗo ɗo ko hakkunde woni jubru ba mbiyatama ay gadda del ay del nani ɗum woni na'budu ko ni windirte ala ko woni ɗon ka janggani. juburna o wonno nunarak ayna baaliɗo woni ayna dariɗo ko gotum. jubru ba woni ba jorɗo woni ba del nan ɗon ngara gaddoya kadi iyyaka goɗɗo on noon gaddoya wow mo jangunoɗa to maliki ɗo ay wow nani gadda allif nani gadda jubriya nani gadda keef ma nani altaƴƴo nani gadda keef. ɗum wa iyyaka ni windirte gadda na wa iyyaka nasta'inu ay juburna nani wadde gadda siñi nani ay ta jorɗo ko ɗo nannuɗamo o jajuburta ay aydariɗo artiɗo ay jubriya artiɗo ay nunrak artiɗo ɗo nasta'inu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. wadde nde windede fof so rendi ala ko tawɗa e mayre
ko ala e nde to mbaɗa ni ayi mbaɗa ni seeɗa nde usto seeɗa wawa dañide ha timma ayi gustende seeɗa eyi moƴƴi ay nani hankadi a jangguino maliki yawmiddin nani ɗum ɗo janngunoɗa maliki yawmiddin ko ɗo hanno ayi ɗum ɗo janngunoɗa hande noon koko wojji ko jannguɗa ala ko woni ko wojji ko sowona har feere wootere ene wiye guitta ɗum ɗo ɓawa yiide ha moƴƴa ayde ɗo hande nde ɗo ma windande fof so rindi e hewde ko taajo juɓata o goto ɓeydi hen tan pet ko heddi ko fof to nde ɗo windande wootere nde ɗum ɗo tan ɗeɗo kadi fay tan bindi ɗi fof law gotol nani sappoji har feere ɗeɗo janngunoɗa ala hen wonde ɗo nda janngano sa ɗigginiɗe andu ga kam koko winda tan e saña ekko bindol wadde ko ɗo keɓɗa bismillahirrahmanirrahim ɗo keɓɗa alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗo keɓɗa arrahmanirrahim ko ɗo keɓɗa maliki yawmiddin ko ɗo keɓɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kasi ɗe kafe 15 bindi kaɗo haala kañi kadi bindoyde ko hedditi e fatiha ko so gay kadi ñawon kadi mon jii ko ɓeyton ko heewata on paamide tuggi tan kam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin ɓe mbiya maliki ɓe mbiya maliki ko gotum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ɗum fof so rindi harfaji 15 ɗe janngunoɗa abajada ɗe ɗe natti yatinani ɗum waɗi fatiha ne itti ɗum waɗi seeramɓe moƴƴuɓe aɓe janga aɓe gado janguinde suko o fatiha ha timma ɗum woni basiji mara ko jangatono ɗum woni sirru muɗum mbawa yettade famde karfeje ɗe law so fatiha ma timmi tan karfeje nogas e goo heɓimo ɗon e nder simoro wotere ayi heddo karfeje jeeɗiɗi ɗene sa jannguyi naasi tan tati jalti kadi janngo kadi falaqi ɗiɗi jalti wadde heddo ɗiɗi pet ayi za koyngal zeyyin deke a faami deke ɗeɗo tan bindi kamilo ɗum noon mbasa yawdeɗe kadi mbasa yowdeɗe hoto yaw hoto yow hoto yawde hoto yowde ɗe tan janngata aɗa wawaɗe bindaɗe ko gasi noon gara caña sa yi deftere nde ɗe winda ko ɗum janngunima deke maya guddata deftere nde to fatiha windaɗo jiya ɗum ɗon a faami ɗon de yaloke nande e famde ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon janngon ɗigga ala ko woni ɗo kon janngano ɗum ɗo ko ha tan ganda no sañirte jannga toon joni on kollama alkuɗe ɗe gasi oɗon kolle no masir no windirte sa wawi bindol ngol on saha so masoyama jangde ma ɓuura yawde ɓuura webde sa janngani alkule ɗe a famani ɗe andu ko janngata ko tampere ma wonatuma hen hoto heño hoto hippu ƴettu kuɗɗuɗo karne hande noon ko wojji koto jannguɗa alif jubriya alif taƴƴo keef jubru na ayna dariɗo jubru ba del wow alif jubriya alif taƴƴo keef jubru na siñiiƴe ɗum fof janngama jubru ta o ɗo ko hakkunde mbiyama jubru ta ko ɓeyni ɗum ko ayna baaliɗo ayna dariɗo ko gotum jubriya nunirak ɗum fof e juutde ala ko ɓeydi hen sowona har feere wootere jubru ta o ko heddi ko fof nan dow to ɗum noon hoto haqqille ma woɗɗoy tampina hoorema cikka ko heewi wonɗo taw heewani ko janngono ko artiraɗo ha tan haqqille ma ɓaɗo ko janngata ko ƴette kuuɗi e karneji
mbajiɗo jangon ɗigga ko musidɗo mon giɗimo saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi bi alamin a saggi noon mbatta tan ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya jeeya WhatsApp o ngara saggire saggere ma walla an kesso jiɗɗo nadde heen o bisimilla ma ngara naata kalna sarɗeji ɗi aɗi belma naata ɗi belanima jokka haaju ma ni foti yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah mo gondiɗo wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayi kadi en garti e windande hande gaccirno ɗon ko ihdina sirata al mustaqim. hande kadi jokken hen goɗɗum ay ɗo woni saridu nani ayde ara nani allif nani ɗa'a koyngal nani siraɗa anan ɗon ay allif nani mumtuɗo dirtin seeɗa allif laam ay radel nani jubriya nani nun rak nani ɗo woni siraɗalladina joni noon gusten bindol ngol seeɗa beele ɗum towa hejjude hen lawol gotol gusten bindol ngol ay ɓurti se kadi ay ɗo moƴƴi ay siraɗalladina ɗo haaɗi gadda allif juburna ayna dariɗo mim ta jorɗo ɗo woni an amta destina seeɗa gadda ayna baaliɗo ɓurti seeɗa eyi gadda ayna baaliɗo laam jubriya mawɗo mimarak ɗum woni alayhim joni hande on jangi sirata allazina an'amta alayhim ay sirata allazina an'amta alayhim ko ni windirte ɗo woni sirata allazina ɗo haaɗi mbaɗen dani jaltinen clavier o mbawa wiide bindol ngol mbaɗen ni ɗo woni sirata allazina ɗo no mbiyata ko an mbiya am mbiya ta wona an'amta mbiyata an'amta ɗo woni alayhim ayna baaliɗo laam jubriya mawɗo mimarak ɗum woni alayhim paamide ay sirata allazina an'amta alayhim sirata allazina an'amta alayhim ay nde ɗo windande hewde ko zadel goto ɓeydi hen ko zadel goto woni ko ɓeydi hen woni nde ɗo harfere wotere wiyetene zadel nde mbaɗen ni nde harfere wotere hande ɓeydi hen mbaɗen ni radel ni radel gasi radel gasi en paami radel tan ɓeydi hen ɗo alle ɗo ay moni mbaɗen dani en jiya mun ha laaɓa harfere nde ɗo woni zadel kayre naati ɗo ko heddi ko fof janngama dow to
sareedu ara allif ɗa koyngal nana dow to allif e laam oɗo zadel goto ɓeydi e bindol he jubriya nuni rak janngama allif juburna ay dariɗo mim ta jorɗo fof janngama sabu juburta woni ta jorɗo ayna baali woni andariɗo laam jubriya mawɗum ha saqiru mima rak ko mim kasi wadde am paami sirata allazina an'amta alayhim ko ni windirte deftere nde gudditta jiya ɗum toon ɗo ko ihdina sirata almustaqim ni windirte sirata allazina an'amta alayhim ni windirte ihdina sirata almustaqim ni windirte ay sirata allazina an'amta alayhim ko ni windirte wadde ihdina sirata almustaqim e juutde ko saareedu ɗa koyngal ɗafara tan ɓeydi e nder windande he ɗone nde ɗo windande e juutde sirata allazina an'amta alayhim e juutde ko zadel goto ɓeydi hen mi wino onon fatiha woni hen ko karfeje nogas e goo heddo jeeɗiɗi ɗi ngala e fatiha tawde on paamino ko nogas e jeetati sa usti hen jeeɗiɗi heddoto ko nogas e goo ɗum woni nder fatiha tawde on paamiri ndiyaka noon mbaɗen dani henne gartiren suuduno nder hen hankkadi gani janggon ɗigga mbaɗon dani henne beele ɗum juuta seeɗa bindol ngol wawa yaccude bindol ngol wawa yaccude mbaɗon ni ha ɗo ƴetton ɗum ɗo henne ɗum yaajni ay ɓurti kadi ɗo moƴƴi jalta ƴetten kadi oɗo ƴetten oɗo yaajni ay moƴƴi ɗo gasi hankkadi noon ɗone ƴetton ɗo kadi yaajne seeɗa ha ɓurti gasi moƴƴiri ni alluwa mon nan ɗon ɗo woni mbaɗen ni itten ɗum ɗo henne mbaɗen dani henne ko ɗum ɗo woni ihdina sirata almustaqim ihdina sirata almustaqim ɗo woni sirata allazina an'amta alayhim ɗo woni sirata allazina an'amta alayhim sirata allazina an'amta alayhim ko saareedu ara allif ɗa koyngal allif laam zadel jubriya nunarak allif jubruna ayna dariɗo mim ta jorɗo ayna baaliɗo laam jubriya mawɗo mimarak ay sawi sirata allazina an'amta alayhim ko zadel kon ɓeydi hen o moni gasi ɗone sawi allif mawɗo del juburna allif taƴƴo allif laam sooreedu ara allif ɗa koyngal allif laam mim siñiiƴe juburta ɗaf toɓɓuɗo jubriya mimarak ɗum ɗo woni ihdina sirata almustaqim saareedu nani ɗo naati ɗa koyngal ngal ɗo ngal naati ɗafara o ɗo naati gasi woni qaf toɓɓuɗo wadde on paami
ɗa koye ngal nani artiɗo, saareedu artiɗo. on jiide on paamiɗon moƴƴi. zaade tan ɓeydiɗo ko heddi ko fof jannganoma to dow to. wadde fatiha o so ɗiggi tan anndu karfeeje 27 nan toon moftanima tinani ko jeyi tan woni ngala e fatiha. woni fatiha ko sirru mawɗo jagganɗen ko heewi kon tinani. woni mawɓe anduɓe ɓe jagganima ɓe fatiha ba siñmira ko ha timma wona karfeeje 21 ɗe janngama hen mbawama hen. yo Allah hokku en nande famde. ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañi ɗo janngon ɗigga ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. alhamdulillahi bil alamina. an noon mo ganduɗa ka jiɗɗo nadde mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettode ma. on saaha kaala ka jiɗɗo nadde min nannuma jangga. yo Allah wallu Allah en ko nayi noon goni ga. dental diine sharia janguete toon, dental kabaruji nan toon, dental jangoɓe pular nan toon, dental jangoɓe alkol arab nan toon. sa ari on ƴeewa yiɗa jeede hen kaala jeeɗa hen kalɗa sarɗiji ɗi aɗi belma naata ɓeyɗa gacca ndeeƴa. ƴette kuɗi e karneji mbajirɗon windande mon ihdina sirata almustaqim e sirata alladina an'amta alayhim. so guddide deftere nde ɗo winda fatiha fof so kamil so goɗɗum mon jiiɗen kafe ɗe ɗo aɗen toon ɓallima gandaɗe jiiya toon taskoɗa ko ɗum jannguno mbawa ɗum. yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo nder e boowal. on jarama wasalam. eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande. eɗen gandi kam gaccirɗen ko siraɗa allazina an'amta alayhim gaccirno ɗon siraɗa allazina nani so mbaɗida niyan ni ɗum ɗo woni sirata allazina an'amta alayhim. hande noon eɗen jokka windande nde timminan fatiha mbaɗen daniyan ni gadden windirde nde mbaɗen ni ay sirata allazina an'amta alayhim rewen ko gayril maghdubi ay ganani woni gayna baaliɗo jubriya ay aranani alif nani ay lam nani ay mim nani ay gayna darir nani ay daridu nani ay wow taƴƴo nani ay bajorɗo nani. ɗum woni gayril maghdubi ni windirte. gadda alayhim ayna baaliɗo laam jubriya
he mawɗo mimarak ɗum woni alayhim gadda wow nani laam alif ko laami alif ndendina wiya laam alif alif laam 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 ay daaridu alif taƴƴo laam jubriya ay nuunarak ɗum woni wala dallina mbasayide wala dallina wala dallina mbiyata tan nani mbaɗon ni ɗum mawna seeɗa ɓeyde mbinigol seeɗa mawna e ɓurti ey ɗo moƴƴi on jiide gustol ngol ɗo bindol ngol towɗo jannganoma wona tawde on jannganoma usto beele oɗo wawa mawnude e ɓutti kadi e moƴƴiri ndani joni noon gaddono karfeje ɗe ganduɗa nannaɗe hen ɗe woni hen hande ko oɗo haynu harfere ndeɗo e ndeɗo harfere daridu ɓeydi hen on paamide ko hayno o tan e daridu o ɓeydi hen hande ko harfere tan hayno o e daado o ɓeydi hen wona fatiha mon timmi wona fatiha mon timmi gasi fatiha hankay timmi kala nde fatiha winda a janngani karfeje mago en ɗiggani wadde mbaɗen ni artire waɗendani moƴƴiɗo gasi wadde ɗo joni gitten alluwal ngal ɗo gaddoyen ɗum ɗo wadde ko ɗo woni sirata allazina an'amta alayhim ko zadel goto ɓeydi hen hande noon ko hayna baaliɗo e jubriya ara alif lam mim ayi ɗo ko hayna dariɗo ɗo ko daridu ɗo ko wowtaƴƴo ɗo ko bajorɗo ayna baaliɗo laam jubriya hemowɗo mimarak wow ɗo ko laam e alif ndendina wiya laam alif ɗo ko alif e laam ɗo woni daridu alif taƴƴo laam jubriya nunarak ɗum jangguete ko gayril maghdubi alayhim ay ɗo noon paama ɗo oɗo laam alif o fooɗani ko haɗimo fodde sidda gonɗo e dow daaridu he sidda kalɗo woni e yeeso podgal walla kowal e yeeso podgal haytat fodde wadde mbiyata ko walad ay walad dal lin walad dal lin walad dal lin ɗo ɓuri sadde jangude walad dal lin walad dal lin amin noon wona jeyaka e fatiha amin ala e fatiha ko ɗo fatiha haaɗi wadde ndinna ɗum gayril maghdubi alayhim wala dallin ay gayril maghdubi alayhim wala dallin gayril maghdubi alayhim wala dallin
ay gayril magdubi alayhim wala ddallin gasi amin ɗum ɗon jeeyaka e fatiha wadde gandon ko oɗo gayna baaliɗo ɓeydi hen o moni ɗo woni hakkude o wiya gayna dariɗo daredu nanɗo daredu nanga wadde en paami hen kadi karfeje ɗe koɗe nogas e goo ɗe naati e nder fatiha heddi ko jeeɗiɗi ɗe gala e fatiha sen gartoyi so gurto men gasoyi on saaha momi hollu on alluwal ngal no paamirton karfeje gonɗe hen ɗene goniri hen hankadi wonan kadi jangde mon yaawi on mbaɗanama jangde coddol Allah walli on fatiha mon timmi joni noon sen mbaɗi dani yenne ni tawde Allah wallino on paamina ɗum ɗo wadde mbaɗon ni gitton ɗum zadelo on paami ɗum gitton ɗum joni ƴetten ɗo henne abbo dow ay abbo dow ha ɗo on saaha noon mbaɗen ni ha ɗo jaajini ay mawna seeɗa ay onanji nawanji ay mawni wona ɗo joni guston kadi waɗen ni nde wonno ko ɗo ɓuri sadde jangude ko ɗo ɓuri sadde ɗo ɓuri sadde jangude wala dallin hada wiide wala oɗo laam allif ne fonno fodde kono sidda gonɗo e daareedu he haɗimo fodde mbasa wiide wala daalin wi walad walad dallin walad dallin walad dallin tawde ɗo tan ɓuri sadde ɗo ɓuri sadde jangude ɗo ɓuri sadde jangude ɗum saabi waɗirada ni joni noon garten mbaɗen ni battenmo ni garten gussen mo gasi gustonmo nattinanmo nder gasi ari ardi ɗum ɗo woni gayril magdubi alayhim wala ddallin so mbaɗi ni ay onji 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 arti ɗo alluwal ngal nani wadde on paami ɗo woni sirata allazina an'amta alayhim ko zadel tan woni hen gayril magdubi alayhim wala ddallin ko gayno o tan e da o ɓeydi hen hankadi en gayni fatiha men gasi ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañiɗo janggon ɗigga yo rokken famde yo rokken famde kadi yo rokken barke fatiha eko soomi hen e moƴƴereji Allah udditi ɗum ɓerɗe men e jiiɗe men nanɗe men e ɗemɗe men o selli ɗum ɓerɗe men e terɗe men e ɗemɗe men kala ko wonno e fatiha e moƴƴereji Allah feccu en hen aduna laka enen kala julɓe ko musidɗo mawɗo no guiɗo sobi Allah Yaya l'école Sénégal ano jiiɗo nadde he noon mbatta ko 00 221 117 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly gara jokkoɗa e bindol naata kalna sarɗeji ɗi a wawa gacca haaju ma yo jom wona kala saaha on kadi fatiha mon timmi gasi heddi so aroyama tan waɗe fatiha timmuɗo hankadi wona oɗon tiimi hen oɗon gandi ko ñangunɗon ko taw on tampani tampinani Allah wassalam
eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno kadi ene garti e windande men hande nde ko ɗo gaccirɗon jangde mon on gandi baahan kadi on gandi siñiƴo e sinara on gandi mimarak e mim on gandi allif on gandi lamara e laam on gandi ha saqiɗo ha mawɗo on gandi ara on gandi ha tongu e ha cewɗo ɗo ko nunarak e juburna ɗo lombi juburya yana yonit ɗo woni deel ayna baaliɗo ayna dariɗo ɗo woni keef ko ɗo woni wow walla wow taƴƴo ko ɗo woni juburta e ta jorɗo ɗo woni ɗo woni sooridu ɗo woni ɗa koyngal gaaf toɓu walla ƙaafar ɗo woni raadel ɗo kano ɗon hande kadi garon jokkon har feere wiyetede gaawo e har feere wiyetede da gasi ko sawonɗo ko da cohluɗa danen gasi hande ko ɗiɗi tan ɓeydi hen gayno o e da o gasi ko heddi ko fof ma artu e ko ara hande ko ɗum noon gara momtaɗo to ɗo jangganoma momten ɗo ha laaɓa mbaɗen ni garen oɗo abbo dow mbawi dañi ɗo koɗen binda wona ƴetten ko windirte ko pawen ɗum dow mbawon yiide ko windete ko ay ɗo wonno ko saɗel lazina an amta alayhim ɗum gasino hande jangoton ko gayril magdubi no windirte ay ga o nani ay jubriya o nani ɗo woni gayna baaliɗo ɗo woni jubriya ɗo woni ara ɗo woni gayri gadda allif e laam allif nani laam nani ay ɗo ko gayno wonɗo ɗo woni gayna dariɗo ɗo ko gayna baaliɗo ɗo ko hakkunta waɗama gayna dariɗo momtaɗo gadda mim o adi mim gadda gayno o ay ga o nani ay daridu o nani gasi ɗo woni gayno ma nani daridu nani gasi ay gayno e daado ndewodiri ɗon kisa ay wow taƴƴo nani mbiya wow wonɗo ay ɗo sakkiti mbiya wow taƴƴo ba jorɗo nani woni gayril magdubi alayhim mo jangonɗa o oɗo o tan goto alayhim arti ha timmi ay ayna baaliɗo laam jubriya ha mawɗo mimarak ɗum woni alayhim gayril magdubi alayhim gara binda waddallina ayde joni mbaɗani ɗum ɗo tawde jangganoma uste ha mbawa dañde ko ɗesto ko kala winda eyyi moƴƴinani eyyi gara mbaɗen ni ɓurta kay ha ɓurta gusten ɗo kay seeɗa beele mbawa dañde bindol ngol timma gusten eyyi moƴƴi gusten eyyi moƴƴiɗo garen jokken bindi men
woni gayril magdubi alayhim ɗo haaɗi gadda wow ay ko ɗo ko laami allif won ɗo laam ene wonde allif ya laam allif allif nani laam nani ay daareedu arti ɗo ko altaƴƴo ɗo ko laam arti jubriya arti nunrak arti ɗum woni wala dallin ɗiwdirte fatiha ma timmi hankadi a andi ko jangete ko fatiha o hankadi timmini golle ma jahannoɗe ɗe ɗum ɗo woni ko jangete no ko hankadi ne woni Allah wallima a yiiti hen ka andano a faami hen ka famano ɗo woni siratal lazina an'amta alayhim mo jangunoɗa o zadel oɗo lombiɗo hande noon ko gayril magdubi alayhim wala dallin ɗo keɓɗa gayno ɗo keɓɗa daaro ɗiɗi fof nani ɗo ay ɓadi kisa ɗo ko gayno dariɗo gayno baali ko gotum e daariɗo nani gayno o nani da o nani ɗiɗi tan ndendi lombiɗo ko heddi ko fof nan ga henna ay nan ɗo ni jangirte wadan kadi en timmini fatiha o en mbi alhamdulillahi bil alamina alhamdulillahi bil alamina ɗo sa jangan ɗo tan andu karfeje maɗa mbiɗa a jangiɗe andu a ɗigginani ɗe ɗiggirgol ngol addata wawa ɗum ɗo so ɗiggani wawatako wawato ko ɗigginde ɗum noon wadde Allah wallima a hollama a sañanama ɗum ƴettu saña ko janga ɗum mbawa ɗum nani kafe nani banani sinara mbiya siñeje mimarak alif lamara hasaqiru ara hatongu peccuɗo nunarak yanara del ay mbaɗi peccuɗo kef wow tajorɗo saridu peccuɗo ɗa koyngal gafara radel gayna baali peccuɗo darid peccuɗo sa limi ɗum hawra nogas e goo har feere kanƴe cañi e nder fatiha mo jangunoɗa o ne wayno fatiha ma timmi kala ka jangani hen andu ko an woni famani ko windano ko ɗo ka ɗon fatiha mon gasi joni noon sa wi amin amin o jaka e fatiha amin no mbaɗa ko tiguinte mbaɗa allif mbaɗa mim mbaɗa jubriya nunarak keɓa amin on paami wadde hande ɗum ɗo woni siratal lazina an'amta alayhim on bindi ɗum e ɗeɗo karfeje gayril magdubi alayhim wala dallin e juutde ɗo itta winda ɗum winda ɗo ala ko woni ɗo ka wawa windude tawde a faami ɗo heddo karfeje jeeɗiɗi ɗe ganduɗa ɗe ngala e fatiha karfe jeeɗiɗi goɗɗe ɗe ngala e fatiha ɗeɗo kam a hollama ɗe a famminama ɗe a faamiɗe yo lokku en nande e famde lokku en nande e famde lokku en nande e famde ƴette kuɗi mon e karneji moɗon mbañitoɗon jangon ɗigga ɗiggi tan ko onon jeeyi ɗiggol an jangowo noon hoto am deftoɗa jangguitoɗa ɗum aɗa ne ɓeydo ɗiggude mbasa amde mbasa amde mbasa amde mbasa amde mbasa amde jangowo amata ceerno ma waawi ko arde haala winda serti e ma
anne ngara jangirɗa ko janginnoma ko mbañirɗa ko windanoma ko gasi fatiha mum timmi alhamdulillahi rabbil alamina kala harfere wonde nder fatiha nde on ganda don jiya non paamani gannon karfaje kolluɗon ɗe on paamani taw an pamɗe ɗo hankadi fatiha haysa tima deftere nde sa yamin faɗa ko abinde fatiha ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga o ko musidɗo moɗon giɗa moɗon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam an noon cagguɗo wat 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o ngara saggir ma walla an kesso jiɗa nadde heno bisimilla ma ngara kala sarɗeji ɗi aɗi belma nata jangga a yiɗa gacceɗa ndeja ni foti wassalam.